mamin kal kadi kabaru kawgel kan rewɓe fettoɓe bal afrique kawodiri ñalaɗe tatoɓere ɗe ne jokki nigéria ma fottu algérie e tunisie e botswana yamɗe 19 weeyo addunayankore kabaru goɗɗo jewtitten haala jioji haala tour de france adodiral puccel jamdi mamin daro kadi ko waɗi mali diɗɗal fukku cenglel rewɓe duuɓi 19 fayi less ene hanno tawede kawgel mangel adunaru fukku cenglel baɗɗowo to cek kono caɗele visa haɗi ɗum mamin keɗo hoorejo fedde toppitinde fukku cenglel to mari o arti e o alhaali tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men bisimilla. heedi e karallagal ngal ko Saliou Diawo e Malang Sonko ɓe beltanama min jaɓɓiɓe kadi hoɓɓe men walla mbiyen yaadiɓe men e yewtere nde Mamadou Fall Dieynaba Sow kam e Yoro Mangara on calminama onon wonɓe ɗo ene ɓe salmitama Aissatou Ly en calmini dennagal heeɗiɓe men e daroɓe men kala a salmitama Aissatou en calmini kada hettiyankoɓe oɗo saaha Yoro Mangara woni ɓoggol ngol walla omo segorade haalirde paɗi on calminama on juurama mi salmini kettoɓe RFI fulfulde fof ewa a jaɓɓama anne kabaru mondial des club kawgel mangel adunaru club aji hande woni timmal ngal fof noon ene paadi kuccodiral hakkunde PSG Chelsea holko ɗamini ɗon hen mate PSG heɓan kaw amma ko Chelsea haade min hokkude on konngol noon keɗoɗen yiyande heeɗiɓe ɓe gartan Ici c'est pari Omar Ka tawto men poftoɗa ko an tan woni ɗo Chelsea Chelsea wawa gagnade e Paris hande ɓe mbaɗi déterminé pour ƴettude coupe ji ɗi foof 2025 maɓɓe Paris Saint-Germain kellanama e ngal ɗo hiɓe tañƴinana tamaw molna ɗo ɓe heɓay oɗo coupe kadi wona coupe ji ɗiɗi koye ndeysan ko yurmatanmi kon fuu ko Mbappé nde wonno Mbappé o dogi Paris o juyi Paris kanko e Messi brésilien jon ɓe duuɓi ɓe ronku heɓude coupe ɓe sodano ko ɓuri seerude ko seeri o dogi Paris sikkude makko si o yahi Real o heɓo yahi toon coupe gila nde o yahi toon kadi Real kadi ko ɓawre yaari Paris kam woni meilleur club e aduna e hande waktu mo tulliɗen kono yoɓe ndento de woto bulus rew dow mumen ñaama ɗumen gila wetani koɓe cikkata ko Paris arat tan waɗa fara Chelsea waɗa ko yiɗi ko comme Madrid wona gotum Chelsea ko équipe dariɗo waktu Chelsea fiyam Paris faaɓe yara ndiyam Chelsea mo yimi o Chelsea ne wawi fiide Paris inchallah équipe a yaduna Allah ɗi fof ko Chelsea tan yimi ne wawi fiide Paris oɗo saaha Chelsea kañum e Barça so haalano so wiyano en Barça tan so innano Barça hande mi hersa on woni Ousseyni Tall o weltanama heeɗiɓe ɓe beltanama Yoro o wi Chelsea fiya PSG ha yara ndiyam aɗa yaari hen wonko kaloɗa ɗo de e yewtere nde a wino hikka PSG kam ko diɗɗal manggal aɗa andi hay aljuma mi haali ɗum e télé mon e radio mon RFI e France 24 radio men e radio men radio men sale ko gotum Paris wawi équipe aji ɗi fof hikka Europe e aduna o kono noon ko match goto ko final yiyama ɗo Man City wawno Chelsea fima 1-0 final Ligue des Champions but de Kai Havertz kono ha joni Man City ɗeɗon doole mabɓe e doole mo Paris Saint-Germain jogui hikka wona gotum kono noon ko football mais min mbeɗe jaggi hay Chelsea ko Paris wawimo e sernaɓe makko e sernoɓe makko hay so on gaddi arbitrage ɗi ɓe ɓorniɓe mayoji bleu Paris fiyatɓe Paris wawiɓe oɗo Mamadou Fall ene wayno Paris hande ko ganduɗo ceerno mawɗo hikka e kawgel Ligue des Champions kam e kaw fof kay bangel ɗi fof e kawgel mondial des clubs kono hande holɗo Chelsea wawi rewde tan ha foola Paris walla funta Paris ma musno fewi ɗo Chelsea wawata rewde ha foola Paris ko hunde nde ganduɗa ko hunde musde no fewi sabu ɗum sa ƴeewi oɗo saaha Paris an wadde jeyɗa ko wiyoɓe Paris heɓata kaw no wona ɗum ni aɗa andi sa ƴeewi ko fati batte pijol ngol Paris darde mum hikka sa ƴeewi kala sa ƴeewi match garɗo foof ma wiye ko oɗo équipe woni favorite o équipe wona favorite ɗo oɗo saaha ɗo tolniɗen ɗo sa ƴeewi ko Paris
ko woni équipe mo ganduɗa jaggama wonde ko Paris wawi kala équipe mo fotti oɗo saga ɗum noon ko final no wiru ni Chelsea no wawi arde adda darde badde fayida wara bettere no wawi wadde kono noon so tawi wona ɗum noon oɗo saaha ɗo tolni en ɗo Paris Saint-Germain karamo dardi ko Paris wawi ɗum sabu ɗum sa ƴeewi ko fuɗɗi e défenseur uji mabɓe ha fawi e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni nannoɓe biwji ɗi oɗo saaha ko kippu mo Paris ɓuuri darade sabu ɗum ko wiyete collectif o oɗo saaha sa ƴeewi ko kamɓe fof dari ganduɗa wonde ko darde wadde fayi jeynama ngam ngol wondata yaro en ala mi gartare e ɗiɗoɓal timmal ngal an ko kamɓe tawtuɗa PSG en kam mi yiyani tan to Chelsea rewata ha fiya PSG mi yiyani tan PSG Real mi gartatmi haala timmode ndi hankkadi timmi garten koye haala ɗiɗoɓal timmal Chelsea no waɗi Real ni Paris muside ƴeew mbimi Chelsea lay Paris no waɗi Real ni wawmo tan holli mo mbawka ande kam sa yi an kam tari ni sa ji ko PSG Paris kam wonɓe toon ɓe fof kañum wawi ha tengtere sabu ni ayi hande Chelsea en hande hayso Chelsea ɓuuri darade Real oɗo saaha mo gonɗen wadde heddi Real hayso ko équipe dariɗo so jii ko mata ko ɗiɗo dumunna cakti Real darti seeɗa ni ɓe puɗɗi wullude seeɗa wi ɗum ni kono koye mondial des clubs ɓe koddir koye mabɓe wadde ɓe kawruno kam soɓe potti e Paris ene wawi fiide ɓe ha joode mabɓe hayso woni kam kato fof ne ɓuurti saabu nde Messi fiinoɗo carte nde ko kamɓe gullanno mbiya ɓurti kono kam Paris kañum wawi ɓe wawde ɓe serdo mabɓe fof wadde so fiiɓe ɗum ɗon waɗi logique ewa hawnaki wadde PSG walla mbiyen kawguel manguel adunaru fukko walla fukko koyngel club aji ɗi timmi caggal lewru haala noon waɗino mi anda ha joni mate ko kan haala heddi kono kam holko kiisoto ɗon holko mbawɗon nangude mate Gianni Infantino ko kesum ko addi wattude diɗɗe ɗe ha capanɗe 32 o wi maw ɓeydu ɗum e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeenayyi haala waɗino yimɓe mbi juuti fettoɓe ɓe keewi walla diɗɗe ɗe keewi hol hiso mbatton e ngel kawgel hikka Yoro hiso ngo mboɗa andi sa ƴeewi mboɗa andi Yoro Mamadou Fall ɓaade Yoro mbiɗa sikko ko nangi ɗo eyyi sa ƴeewi haala ka heewi no mbiruɗa ni kono cikkumi ko ɗo hunde nde tolni ɗo oɗo saaha Infantino felanoma kono mboɗa andi hande o dañi gonga sabu ɗum sa ƴeewi compétition ko ɗo fuɗɗorino ɗo hande de yimɓe fof paɗe timmode eyyi hande o dañi doole te yimɓe fof enen paɗa timmorde nde te sa ƴeewi kadi Paris Saint-Germain ko holliti hen ko kadi won hen kippuji kadi hollitama wonde en tout cas timmorde nde hankadi aduna fof nan faada ɗum te sa ƴeewi stade uji ɗi kadi kala pijgol gargol jiyata ko stade uji ɗi kewat ha fe kono wari fettiyankoɓe de kadi mi yima kay aɗa dillina hoy wonno ganduɗa a yaadani a tawtani mo hayso woni kam ne yaari weeli ni yimɓe cikkirno ni diwi ɗon weeli waɗi fayida kono kadi ne muuse fettiyankoɓe sa ƴeewi ma ƴeew caɗele jiita ɗum ko so championnat o fuɗɗi championnat ɗi so puɗɗitima saison o so arti ƴewɓe sa ƴeewi ñande musi ala no gañori ni ma on woɓɓe gaña caggal ɗum ko tampere équipe aji jaaɗi ha timmode soɓe gartima doole mabɓe usto ne muusi kam e fettiyankoɓe ɗum noon jomum kadi wi kadi ne ɓeydo yanñude ɗum min kam ɗum ɗon ko caɗele goɗɗo wona saabu ɗum ɗo tan on jiina yarini no wayi muusde so yimɓe ɓe garti ma yi hakkude yanoɓe ɓe jahano ɓe adiɓe joɗade ɓe hedditiɓe ma woɓe ganduɗa kamɓe rendima saabu ɓe poftaki ɓe gartat tan lewru aroru ndu championnat ɗi puɗɗito africain ɗi joni kan ara mondial nen ara fof nen ara wadde fettiyankoɓe kañen poti Yoro ɓe aɗani ɓoggol ngol min mbiɗa jogui namdal hande timmode nde so Paris hawi PSG mate hankkadi kam Ousmane Dembélé ma laaɓ kam heɓan ballon re kanngene mi jiiwi to waɗango yoga e jeeɗiyankoɓe gam andude hol ɓurɗo tijjede ko kanko haala ko kanko woni dow refti hen Yamal siftinde hande woni maditare muɗum o heeɓi duuɓi 17 eywa ko kanko tijja hen Dembélé Yamal Vitinha Hakimi Salah Mbappé kañum mo Real woni jonde jeeɗiɗo min haasigagal ngal ɗon mi anda ko hottolngal fawi neɗɗo an aɗa woni e Ligue des Champions ko hen Dembélé woni ko hen heddiɓe goni ɓe mbi Ligue des Champions ko Dembélé ɓuuri wawde fettude ɓurma hen markude bituji ɓe mbi sukaɓe ɓe ɓurɗo hen forde ko Désiré Doué
an to pettataɗo nder Espagne ɓurɗo markude bituji wiya ko Mbappé ɓurɗo wawde fettude wiya ko Rafinha ko onon gondi équipe mais fettoɓe e hoore mabɓe ɓe gottananima ɓe gottani ko Rafinha joni ɓe mbiya yo ɓurɗo wawde fettude aduna yo won an min de min famani franchement min famani ene jiiɓi noon so Allah mais ɗon noon est ce que wona jayniyankoɓe c'est à dire darde mabɓe eko fati e batte ko wiyete campagne ko est ce que wona ɗum mi haalanma jayniyankeɓe ne woodi ɓe ganduɗa ɓe gonani e gonga ko enen fof ken jayni ne woodi ɓe ganduɗa ɓe jeeɓata ni matchuji ɗi Allah waɗat tan aɓe cuɓo mais a finat tan ndaara e Instagram walla ɗumen jiya neɗɗo marki bi moƴƴo joɗɗo tan jaha mbaɗa ok mbiya a wutanimo taw hitande nde fof gonɗa koye lijjidde no guruɗa ɗumen ma joom suudu ma ɓiɓɓe ma a yeɓani match goto hay goto hen a yeɓani ko sakkati ko fof yamal ka so Allah en darini mais ko sakkati ko kom Dembélé nani yeeso makko no fewi min hay Rafinha hani mba sikki ko sakkati kañum woni yeeso kalnam ko holɗum o gagni so wona Liga o ƴettani hay ɗum ɗo Ligue des Nations Portugal fimo an a yeehi Ligue des Champions Inter piiɗomo pari jooɗi e becce mum sa wi hande la Ligue des Champions do Ballon d'Or kam wallahi pari jooɗi e becce mais hay ɗon est ce que darde jayndiyankoɓe France ɓe est ce que ɓe darima darde nde ponno darade hen ko fate batte darnirade Dembélé ni par ce que nden ɓe jiiɗi wonno Mbappé nde yoro ɓoyi woyade nde wonno Mbappé campagne gonnoɗo hen o mbe sikki oɗon campagne Dembélé mi anda ko woni mais o dañani oɗon campagne mo heddiɓe dañonno saabu enen fof eɗen gandi français ji ne aɗandi hande so tawino ko tubako mo ganduɗa ko kañum woni ɗo baɓe kaɓomaɓe woni neɗɗo ɓalejo o ko ɗum cikkuɗa ko ɓalejo ko mauritanien ko sénégalais ɓe kaɓanaki mo ne wuri ni wiyoɓe joni hande wi ko tawi Vitinha totetake ƴetti fof kañum ƴetti gagnima e Portugal gagnima e Paris Saint-Germain kañum foti ƴettude alors ko min nangumi hikka ko hitande Dembélé jiɗɗo ko ɗum mi salmini ni walinkoɓe fof koreji maɓe min komi jumanajo kono walinkoɓe mbeɗa yiɗi ko gotum mi salmini mi salminiɓe ewa maɓe nan humpidde tan ha joni e banggue France toon Lyon heeɓi wune heddo to Ligue arano en kalina haala muɗum pellital ngal ƴettama mbiɗa sikki ko DNCG kamɓe ƴetti ɗum mi anda so tawima min heɓtan ha artude hen seeɗa ɗu hono yaari mate hankkadi kam caɗele ɗe foof Lyon hankkadi rontima ɗum amma wonko heddi ala aɗa andi pomme de terre ñolnoɗo e sako yaltinama ɓe picci ɗum o woni hoorejo gonnoɗo ɗo ne wiye John Textor mo ala kalis ne ñamlo ne wiye goppe tan ma moƴƴu oɗon ñamlodnoɓe mbimo joni woppu affaire amen minen mamin gaddo kalis ɓe gaddi kalis ɓe kolliri DNCG aɓe jogui kono noon ko jogori bonnande Lyon woni hitande arore nde sa renaki fettoɓe mabɓe mawɓe fof ko mabɓe jeeyaɓe ɓaade ko mabɓe nanna kalis e nder compte mabɓe eywa tedduɓe en timmintu tan kabaru Europe garen hankkadi e kabaru kan rewɓe fuɗɗima gila hanki walla mbiyen fuɗɗima kay ko ɓooyi ko kawodire tataɓal ñalande tataɓere nde ene jokki ha hande eɗen mbawi wiide Nigéria ene foti fottude e Algérie ɗum noon koye yamɗi 19 weeyo aduna yonkore so wona Nigéria mbeɗa sikki Tunisie kañumne ene hani fottude e holngal diɗɗal ko Botswana joni noon hanki kawdiral waɗi hakkunde Maroc e Sénégal caggal muɗum noon Maroc woni jaɓɓingal kawguel ngel ɓe kawi Sénégal gotel e ɓolum Sénégal kañum kam ɗo joni anda to dari taw nana waɗa sikki saka so tawi ɓennatna e ɓaltimmal Maroc kañum ɓenni Zambie kañum ne ɓenni caggal nde hawi RDC kañum joɗima eywa holno jiruɗon hande holko woni caɗele diɗɗal Sénégal ngal sabu ɓe kawri e Zambie fof hawiɓe won diɗɗal gongal ngal ɓe gadino ewa RDC ɓe pi nayyi kono ene wayno ha joni darde nde Sénégal hanno darade ha joni wonko ngakkira
ido pettuɓe fiiɓe ɓe Sénégal mbawi ɓe Maroc wawi ɓe Zambie wawi ɓe haalino haala Zambie wonde hikka koɓe arduɓe e doole eɓe jogui toon petto mbeɗa sikki ko wona barbarade banda eywa hikka wadde ko mbinoɗa tan tengtini yiyama e fuɗɗode nde e kawdiri kamɓe aɗa andi Afrique austral wonɓe ɓe less Afrique no wiyete sah rewo kamɓe aɓe mbawi bal ko fayi e rewɓe woni Zambie woni Afrique du Sud ni ƴettuno ɗum ɗo ɗum kupo ko sakiti ko kono noon match hanki o hakkunde Maroc e Sénégal aɓe mbawno teldude so tawi no arbitre o sifli no penalty mo Sénégal heeɓi o min noon mi yiiɗa artude ko arbitre juumi ɓaade ko neɗɗo kono noon hande Sénégal ko holliri ko e ɗum ɗon woni ko mi yettaki mon taw mais mbeɗene laawol mi woɗɗaki mon noon fof mi ɓadimama mon no feewi joni noon omon weeya o jooɗaki taw omon fada so tawi mawɓe nu walla o ɓenata meilleur troisième place ɓe fada haala Afrique du Sud janggo kamɓene ɓe ko janggo kawdire ñalade tataɓere ɗe timmata ni eɓe kaani fottude e Mali e Ghana kañuma fottu e Tanzanie Ghana ma fotte e Tanzanie Afrique du Sud pour min kamɓe ha joni goni favori kamɓe Zambie kono noon oton jejjiten Maroc e Nigéria ko kamɓe nayo ɓeɗo poɗodirta Nigéria kañum ne ƴetti ɗum laaɓi kewɗi Nigéria kañum jooɗino e dow becce africain ji ɗi fof kono joni maɗo ko walliti en jokkat saabu waktu o hewani toɓɓe ɗe ene kewi humpidde tan e kabaru fukko koyngel tournoi il faut waɓe ene waɗa yew saha to Ghana leyɗe jeeɗiɗi mbiɗa sikki tawa hen e banggue Guinée kam kabaru woni Cheikh Guirassy kañum darni fedde gam fedde inirtede Africa ñogondoba mi anda so tawi no kalitumi ɗum ni ko non fandare nde ɗon ko wallude ɓiɓe Afrique e banggue cellal nguuri e ko nandi hen ewa joni noon en payat e kabaru fukko cenglel kawguel manguel adunaru fukko cenglel rewɓe fuɗɗima guila aljuma amma asetto République tchèque diɗɗal Mali kannogal tawede ngel kawgel yahani saabi caɗele visa holko addi bone keɗoɗen hoorejo fedde fukko cenglel Mali ene arta o kabaru wiyete ko Jean-Claude Sidibé gila ñane Mali andi wonde tawete polotiro mawngo adunaru fukko cenglel rewɓe e worɓe caggal nde ɓe keeɓi deswal Afrique lewru jeene ɓuuru to Afrique du Sud fedde toppitindo kala ko fati e fukko cenglel e Afrique andini min ngoɗon folotiro worɓe waɗata koto Suisse folotiro rewɓe ngo waɗata koto République tchèque kono ambassade ji ɗin fof goni ko toon to Dakar nden noon min namdi Suisse so tawi emin mbawi joƴƴinde ɗereji amen to Bamako Suisse jaaɓi waddi min e ambassade mo Pays-Bas min keɓi visa to banggue rewɓe to min mbaɗino guila e lewru jeegoɓu ɗaɓɓande to République tchèque wiide min jiiɗi koɓe dokka ambassade Espagne yamirore gam hebde visa kono ɓe jaɓani nde wakkile amen noddi wakkile République tchèque gonɗo to Dakar o andinimo wonde o heeɓi yamirore wasde rokkirde Mali visa ɗum hanani Mali ko heeɓi deswal Afrique ngoɗo folitiro fukko cenglel so Mali tawa ko ɗum way ko wona folitiro ni. Est-ce que l'ambassade a dit pourquoi il refuse de vous donner le visa? waɗi konunkoɓe ɗiɗo e nder diɗɗal amen gonga ni cukko eltowo ko konunki goɗɗo keblowo kadi kañum no hoore muɗum ko sandarme ɓe mbi ko ɗum ɗon won saabi ɓe dokkani min visa kono emin gandi wona ɗum caɗele ɗe ko politique Mali ina jokkodiri e Russie te République tchèque kañum jinganta ko yo keɗiɗen ko Jean-Claude Sidibé kanko woni hoorejo fedde fukko cenglel to Mali o arti noon e caɗele ɗe wonde diɗɗal rewɓe yarteɓe 19 fayi less tawaka kawguel manguel adunaru baɗo oɗo saaha to République tchèque caɗele ɗe ko caɗele visa haalanomo ɗo ene Sénégal kamɓene mataw ene serti mi anda ene serti walla ko gotum kono ɗo ene wayno politique ene jillodiri hen foof tan ko politique saabu ko no leyɗele ɗe jobbone piccarlaji ay ɓe mbaɗi ɓe kal ɓe bonna baali joɓre ɓe kaali wonde won ko goppiɗon français woni namdima holko ambassade o wi tigui rigui ko ɗum saabi ɓe calaniɓe visa o wonko ɓe mbiɓe saabu e diɗɗal ngal ene waɗi ɗiɗo e mabɓe ko konunke en konunke militaire gendarme
ewa ko ɗum ɓe mbi kono kamɓe ene laaɓi ɓi ko Mali gollitto e Russie e ko République tchèque kañum jinganto ko Ukraine ko ɗum mari caɗele politique ene hani hande jillodirede e banggue coftal ɓalli ko wayni ko nimse wonande hande diɗɗal ngal kañum hawno ɗo emin ciftoro Afrique du Sud rewɓe e worɓe ɓe foof ƴetti desewal ngal ko wayno kamɓe goni représentant Afrique ko kamɓe poti daranade toon Afrique hande ɓe tawaka ngal poti tan hande ndi mbiɗa sikki won kawdiral ngal ɓe ponno waddude min darani leydi ndi mi yejjiti kono mate ɗum bonnanta kadi ɗum inta addata sukaɓe fettoɓe ɓe sukaɓe dilloɓe fukk cenglel gaccito sabu ɗe bolle puyɗe bonnana ɗumen haɗa ɗumen tawede guel kawguel neɗɗo mo ganduɗa koko majji sport ko géopolitique wondi ka anda e dara a famana e dara sport ko politique tan woni hen kala ko woni sport ko politique yama ɗo CHAN heeɓi Maroc affaire fond polisario Algérie wi yahani hokkaka visa yamiraka ɗumen ɓe mbaɗi ɓe bloqué ɗo ɗum koko woodi e sport hande kala ko tawi Russie naɓe ɓe petata e haydara ɓaade ɓe mbiya ko kamɓe jeehi Ukraine ɓe petata sport kala ko jiiɗa sport ko géopolitique hande aɓe jogui yimɓe ɗiɗo wonɓe militaire wona ɗum noon waɗi ɓe kokkaka ɓaade ɓe kamɓe ɓe gondi koye Russie a hooletake ɗiɗo ɓo woni kala to ɓe mbawi uddude bafal ngal a natta uddete ɗum ko gonga ko ɗum woodi e aduna o ko noon aduna o yarata Mamadou Fall ko ɗum yoro haali an mari aɗa yaade makko miijo aɗa rende makko gon miijo eyyi ɗum ko politique tan saabu ɗum sa ƴeewi caɗele ɗe ko caɗele ɓoyɗe so eɗen ciftora hitande 2022 aɗa andi kamɓe République tchèque eɓe joguino ambassade to Mali ambassade mabɓe yalti toon e to Mali saabu ɗum ɓe ƴeewi voilà ɓe jiddu ɗum ɓe jii ko ɓe ganduɗa kañumen goni Mali naɓe eɓe gonnoɓe liggotno eɓe ganduɗa kañumen goni Russie naɓe ɗum ɗon noon ɗum saabi hankkadi hulde ko pour joni noon FIBA darde mum e ko hani voilà namdal ngal hol pelleteɗo hen mare ko FIBA mare ko fedde fuku cenglel toon to Mali mare ko jagorgal ngal ko FIBA foti felede ɗum saabu ɗum compétition so wi ina waɗe e leydi ko wadde kala leydi ndi ganduɗa ene jogui caɗele won e leydi ina wawi darade wiide hayso ko so wona ko batte ɗo basket haysono koye batte football kadi wadde kala leydi joguinde caɗele won hen leydi aɗa wawi darade mbiya leydi ndi wawata arde waɗa compétir ɗum ɗon noon ko caɗele nde ganduɗa hande ko FIBA foti darade e ko fate e dani ɗum ɗon noon FIBA hande foti felede ɗum saabu ɗum FIBA fonno darade oɗo probléme eyo tedduɓe waktu o noon koko ɗeɗɗi min koko tonggui min emin kalno haalde so diwi haala fukku cenglel haala JOJ woni fijoji mawɗi adunaru baɗoji ɗo e Sénégal hittande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom heblo ngo visite de terrain woni ɓe jeehi ɓe daari holɗo golle ɗe tolni e banggue dinguire jaɓɓotoɗe poccite ɗe ha e ko nandi hen goɗɗum kadi ko kannoɗen haalde woni kabaru adodiral puccel jamdi to France waɗi walla ene jokki ha hande mamin gartu hen en kalino haala Tadej Pogacar en kalino haala Bignam Germain ko sakiti ko kabaruji e coftal ɓalli ngol kam ene keewi ha maayi rugby coupe d'Afrique de rugby à 15 ene waɗa goɗɗum e goɗɗum tennis one ene waɗa en mbaɗa tour de table tan holko ɓurɗon teskade banggue coftal ɓalli nde yontere Aissatou ko mbiyami ko mbiyata so wona ko Real fiya ko ngal ari an boni très bien ngal ari nelima e Rémi worro nelima e Rémi kadi Mamadou Fall eyyi no wirna kono ko ɗon tan e oɗo kadi darde Nicolas Jackson to to Chelsea kadi ɗum kadi ko foti ƴeewede ayo Allah hokkuɓe wuude hande walle yoro holko kalɗa min ko Real ko fiya ko anni ko ɗum ewa tedduɓe on jarama on weltanama heɗogol wol lobbol min jetti hoɓɓe men yaadiɓe men e nde yewtere min jetti heɗɓe karallagal ngal on dokkama aadi noon alet arore e toɓɓe goɗɗe on jarama